jamfo parce que kono ni seytan ko ito seytan inaka me kono ni seytan ko jamfo tolo kono ni seytan jamfo tolo feno jamfo tolo feno kono ni seytan yeddo kono ni yeddo o yo gonga on salo kono ni yeddo madu wolo wola do goddum jango landi tawi na wolan andi o yeddi madu wado goddum salo sedade kanyu wadi edi feno quoi ni yeddo feno ko yeddo parce que feno ko hare mo andi gonga o wala goddum andi o yeddi gonga non ko doni seytan non kadi ko puso kadi yimbe men fenu yedda ko non kadi parce que seytan ko dum on ko te do woni seytan yaga ngal tigri yani kanko de ko feno wo yeddo mais o dunya lutube ben fika me kadi be yeddu sifano yeddiri non ko doni seytan neddo dunya wo yimbe men yo fiyo be yeddiri non e be fenir non e be jokkumo e fenane makko ne be jokkumo e yeddere makko ne adi no do États-Unis man Europe si be woni contre wano pays ni ay wada pression e jama wandi wan do Russie baydi kambe betaji ke Russie wa esprimature sawa andi kambe betaji ke Russie joni European be America be habbito mo be ko ta Russie e le Russie ara ko woli konko gonga kono baydi kambe be yeddi gonga jodi habbito jama lon jedda kan kadi sifano be yiddirno ko doni shaytan ko dinte shaytan neddo wawdo non fokko shaytan menan ka annado burdo wonde shaytan on ko porto mais neddo wawdo mardo di sifa din comportement jogo shaytan waro mani ka kamen iberenti gongon kono be yeddi gongon jorno be habbiti leji di fop jokkaybe ende yeddere do enden fenande de waddo parce que fenande fop ko yeddugol feno ko yeddudo gonga sa yeddal gonga wata fende parce que fiya fenu il faut que anda gonga non wala goddum ko wara gonga ko tumasi wonda feno jonno kambe ibe andi pellet que no be jogori gineni ina hore gonga be laami gine mais donc andi be yeddi mais joni ibe habbiti be rassemblay jama on fo bawo mabbe c'est dire que biali il faut be rassemblay jama be kawti don be fo be rassemblay bawo mabbe mais no kan kadi yeddira on gonga don wana be yeddiri gonga ko ninte shaytan neddo mardo on comportement ko shaytan voilà ando walo kadi eba habida do goddo o narota ko gonga wonda non ko wata yendema me bajo yeddi gonga o fala ka jabude gonga o yawo dabba yimbe be anindirno be o habbito o pousse be ngani kadi habe ngani kadi wona contre ma dun shaytan sida ilo e golle habidi e nodi golleji buskono sa habidi e mo gollidata o yawo yide be gollito lutube ben o monta be contre ma voilà dum kan ko shaytan ko woni shaytan ça veut dire que o kanko yeddi mais yeddere makko ne o haalaale makko joni o habbito lutube ben kan yeddere no yeddiri ko woni shaytan yo maado do pium kuntada ngoti mo andi no boni pium waramo diki pium mo andi moja tango tigi mo sonje de makko me fala ko accitude dono eto fiyo yimbe be jokku moy dum don andi no wa sulario har no sonje diga nyinte ke sularia gal mais mo andi don goddo on yida yarugol o ya o ciuna on yo yaru ko golle shaytan donc shaytan no wadi degré ji ko en fait no wadi degré ji mais kala saki to bone ko wonde mum ko saki to bone mum ko shaytan voilà mais shaytan leñol wawonde shaytan communauté wawonde shaytan voilà
peji no wonde shaytan ras no wonde shaytan ras wonde shaytan on kan do ko porto wano enen kabe shaytan on tigiri ko manika parce que ko be don dari ibe andi ko hore fenande be jodi be yeddi gogam me habbiti jama on tawta be nay e konko be fini don kanyum kadi humo don tu vois habbito be ciunay fop tawta be e on kombaro donc ko dum shaytan ko dum non Allah Islam non ko ya wuddito dum non acca dum non donc ko do woni important ça dit ça yi gonga wala gonga daram da gonga unna ahadi ara darnaki fenande sai sahara adawi gonga maranzama okay ya fala sa jabali kon non hita dabbu kadi yimbe ben tawte tu vois e misal si goddo ni do wala yettugol do rogo mo ja an dawata acitude okay kono eta ciunu kadi jamaa'u eto da dagingol yettugol do rogo wala andi ko dum wona problème o wahabia sidano woni wahabia en nyanga wada nim jaya gal ma accita ba wala tintina tubu hala ko andu ya pas de problème mais le problème be waay non be yitto kadi be wada hono de ko wajuji mabbe no darsuji be habbito jama on kan kadi jokkay be dum no joni kambe ti berandi ko wonti ko boni mun ko goddo watta dum naturellement parce que kon fieno ta goddo wat dum naturellement parce que na natural ke debbo wadu ninjawi wala vimewi wala ganji e soketiji watu wasi ko jinnar woni haylade nder sare ne ina natural ke yo goddo tata watta ko accitugol ba e peña jetta lekkoy no goso suka tata amarana mo en appartement jomba jiwo kecce mo bidira dum do wona natural c'est dire neddo maddo hakkil sen o dagi ndanu ka hakkil mako il faut que goddo go lo laba mo hakkil kin so jama ko dum wadi tay toujours bada effort bada darsuji e se sakitugol gandal mabbe gal mijo mabbe go parce que si be jodori ke ni dum goddo arta tawto be parce que ko be jokke ko bone mun ko hina atiran parce que ko fenane neddo ma do hakkil sen o arta do inamo goddo wari ala no way mo yafaade me nga jippini tuba ma makale ko bule awdon ko yite woni nanaki imagine no joni wurdo pol nord